Sadio Camara jagorɗo Mali ko fewti e ndenka leydi ni ko neɗɗo mawɗo e nder laamu e konu Mali. Mayde makko nde ina sifore no sunare mawnde wonande konu Mali. O officejo jaronoɗo e duuɓi 49 janginaɗo to leydi Russie ina jogino pellital heptude nokkuji wondi e juuɗe kuliyankoɓe ɓe. Sabu ko kanko lelnuno peeje ngam heptude kidal e lewru 11 e hitande ujunnaje 2023 nokku worgo leydi ndi. O jiyaɗen ko ɓeɓe wonno polgu mawngu ngu laamu Mali farnorto ha ɗo ko kanko kadi saabi sifodiral hakkunde kono Mali e mercenaire ɓe tawaɓe Africa Corps. Kono ngu gongdini mayde Sadio Camara e télé ORTM ngu andini wonde wirwirne makko ma waɗe ko ɓooyani. Horejo leydi ndi Assimi Goïta andaka tawto woni gila janguji baddi e aset e nder Mali. Kabaruji ɗi keɓɗen omo suuɗa e nokku kolniɗo